Jamɗe 7 silmaji 30 woni Dakar, lamorde Sénégal, waktu 1 fawi to Paris, lamorde France. Ahmadou Barouba. Tedduɓe heɗiɓe RFI Fulfulde, jamala wale moon, bisimilla moon e ley kabaruji ɗi ko ɓuri hen tengtude oɗo subaka. To funnangue worgo Benin, kuliyankoɓe waɗi toon janngu alarba faltiɗo e wuuro wiyetengo Kofunu, saraji Karimama, kono koɓe 15 Benin mbarama hen. Nde nokkure ko fodde kilomètre 15 hakkude muɗum e kerol e Niger. Ma en garte oɗo kabaru. Yimɓe hoɗuɓe e nder wuuro wiyetengo Arondu funnangue Sénégal ko jooki hakkude Mauritanie e Mali. No waɗa peeje koye mumen, fandare maɓɓe ko waɗude ndenago caggal jannguji waɗuɗi e ngol kerol hakkude maɓɓe e Mali. Eɓe darni pelle ngam rende kisal maɓɓe, ko hen timminirten jantore men ko fuɗɗi gila altine faltiɗo. To Côte d'Ivoire kam, remoɓe cacao ɓen beltaki egol ustugol coggu cacao. Waɗi lebbi caggal kilo cacao no yeyede 560 CFA. Hande ko 240. Ɗum wonani caɗele ɓe remoɓe ɓe Agboville, saare woɗɗorde Abidjan fodde 100 kilomètre. Nultodiraɗo men Abidjan yeehi toon dillu ma en garte oɗo alhaali. Tedduɓe heeɗiɓe, on calminama, on juurama, bisimilla moon e ley kabaruji ɗi. Hande ko aljuma balɗe 6, lewru tataɓuru hitande 2026. Yo Allah hokke ñalde dow jaam. Funnangue worgo Benin no wondi e sunare. Alarba faltiɗo tan, kuliyankoɓe jani e dow konunkoɓe leydi ndi e wuuro wiyetengo Kofunu, wontirgo Sara Karimama. Konunkoɓe 15 maayi e muɗum. Ɗon noon woɗɗani hay e seeɗa kerol hakkude maɓɓe e Niger. Waɗi fodde hitande gila wano ngu janngu wayri waɗude e nder Benin. Keɗoɗen Abdoulaye Diallo. Ko ɓuri kilométre aji 750 to funnangue worgo Cotonou e nder commune Karimama, nokku keeriɗo e leydi Niger, yimɓe jogiiɓe kaɓirɗe yani e dow dakorɗe konu. Kono leydi Benin gongini wonde konunkoɓe 15 warama e mum, njoho gañiɓe e wiide jogiiɗo konngol maɓɓe. Wona ngol woni go'o janngu no waɗe e o nokku Karimama e saraji mum, ko nokkuji ɗi jannguji waɗi e kitale ɓennuɗe ɗe. E nder jaabol janngu ngu, laanan diwowo konu nangi otoje wat boniyankoɓe, gollal konu weyo wari kuliyankoɓe nayo bonni mobilaji maɓɓe ɗi ɓe jindirta. Fedde kuliyankoɓe Jinim holliti wonde ko kamɓe waɗi janngu ngu. Ɓe holliti kadi e nder ɓanginango maɓɓe wonde ɓe hepti nokku ɗo ɓe waɗi ɗon janngu ngu, kono ardiɓe konu leydi Benin yeddi ɗum. Hay fuu ɓe heɓtani, andini goto e ardiɓe konu Benin mo RFI jokkodiri. Golle konunkoɓe ɓe na jokki e nokku o, jertinango o ɓeydama e dendagal nokkuji konu leydi Benin e seraji mum. Gaga ko yawti limore mayɓe ɓe, konu ngu yaltinali hay humpito ko fati e ngun janngu, kono kadi ko fewti e peeje hanade ƴettede ngam dartade ɓe kuliyankoɓe no hanirta ni.